ala mi biya non tera mi wawa wonde mi jiida yumma jiida o wota mi heba fuude bide nana haalu laaji ɗum ganduɗum wala taka mi jiida ɗum anani Dakar ɗo kala gonɗo ɗo a resaka haɗa jogui galle appartement an yoɓata luwas an waɗata fof a haɗa liggey so ɓoyi yimɓe mbiya ka pijo o e tuuma hoore kaw aɗa andi yimɓe wona pijowo kono dewgal koye juɗɗe Allah woni koye juɗɗe Allah woni teɗama ko goto kono an hande o sa yiɗi rese tara rese hay soko janggo jiɗɗa resena rese a wiyata guila gonɗa ɗo ceeraɗa ha hande ala wonɓe ara ɓema ɗo dartuma dewgal kalden goon kono min somi serte joom gallam kay haade mi nattude dewgal ma mi ƴewto fawanmi koyngalam kay wimi to fawata koyngal ma ko min ƴewantma mi ƴewantama ɗo bonni haade noon Allah addi kam saɗa jogui mo jinnodiroɗa mi hokkat ɗum sa yiɗa min mi yinota mi yaltat maɗa reserte mi yino gorko mi rokkuma anani kalmi ko moƴƴi moƴƴi jinnomi jippo yaɗo galle yeeɗo kono haade an arani kam ala probléme faye galle tan ko nden ki bolle puuɗe mi ala hen de haalande kilo ɗo aɗani jooɗi mi yiɗi yaltude an Aida mo sohluma seeɗa mo sohluma seeɗa mbako jam Aida ɗum nde welani ay baba won kam ki huɓɓi nda Aida Amadou Diagne Samba nen Fouta no jangga mecce wallahi Aida min yidde kam jaam tawi noddumami e suudu kalanmami ko haalantumami ko wayi hanki ko yeeso ma yeron jooɗi no mallami ɓuri ko muus o wi ko kurdi murju Aida ɗum noon ɗum firti ko mbalisi kam mawɗo mbalisi non yero wi kam baba wotoɗi noon ha kay min noon mi miijima ha mi miijima mi waɗa déserté da déserde mi waɗa déserté eyyi mi yalta mi waɗa hoorem déserté nda mi ƴeewi ɗon ɗum woni jamo baba noon ɗum kam ɗum wona jam ɗum wona jam on te ɗum fettani wonde jam on saabu an kala ko wawi wonde min ko an jañi mi ala hande ko ɓurma mi ala hande haydara waddene an kala ko wawi wonde a fota wiide noon eɗum naata hande e nofram mum saabu lewru korka ɓe mbi lewru korka lewru baraji baba koma jillotomi barke miɗa ñaago Allah jutna balɗe ma ha gandanɗa kala ko mbawmi wadde e moƴƴere mami ɗum wawa ɗum waɗa profité o mi waɗa ɗumama moƴƴere wawa wadde hakkude men Aissata ko taki nda yerane waɗi barage ñande jaaɗa ha ɓumnuɗa ɓerdam tan yero huɓɓino won tan ki to ɗum ko barage Aissata duwa wawa hen wadde anani min dal mi yaltat dal babu a wawa yaltude a yaltata a wawa yaltude a yaltata te summa wi a yaltata tan aɗa foti andude babu a yaltata saabu hande lewru korko ndu mo kala goni hen waɗa profité ɓe ina totta yimɓe ɓe ñaama ɓe ina waɗa goɗɗum façon moƴƴere foof yimɓe ɓene waɗa profité mbiya an a yaltata gona e ladde hen a taaro ɓen ko julɓe Aissata min sam yalti men mam hawre julɓe yero noddat tan hoore makko kanko julɓe way yero wona julɓe yero wona julɓe Aissata korka ko ayi Aissata ko tawi Allah wi yimɓe jalta korka kanko yoɓana ɗum hoore mum yero Allah no anduno waɓe no yero ma garten ma naate korka anani yero nen lijjito korkaji yimɓe foof te Allah wi kanko yoɓana hoore mum ko woni hen yero min mi yalta julɓe jangga kam toppito kam ɓurni kam wona o galle babo mami yewtude yero
mami noddu yero mami yewtude mum kala ko mettunoma ya andu gasi sabu min andi ina mi yiɗi te wonɗo fawi kam somi ɗum ñaaguima teddungal e teranga maaro kam sabi Allah hoto yontu galle jakka nguram tan bonata hen nguram tan bonata hen wiye toppitaki bamum wona wondi gorko mum ina jaksidira hakkude mum o bamum tawa Allah ina andi nguruma o bonni e to boyi ana bonnani nguram kanko fannoto kamen beddani no poñe no fero min yero bonni nguruma boyi joni haala joni sen joni ɗo sen jewti sen jani sa yimɓe ɓe mata yero feet e si ko keeɗi aɗa ɗum jooɗani hen sata bami haaldu bami haaldu manani bami haaldu t'inquiète pas sur ça manani bami haaldude mum min wimama manani artir hakkille ma o jara ndiyam muñade ganda kala ko jiiɗa e aduna gasat mami haaldu e yero kami kono wawa yarde ndiyam e joni sika yeri ndiyam taki haali mi wonɗo joni garawani oto wanni sika waɗi ni a irtat kami hoftude andu ko mbaɗani mami haaldu yero anani eyi artir hakkille mine yaltani mami haaldu yen neɗɗo natti andu ni ko waɗa ma Allah ñawa hakkude men noon min a yero ma Allah ñawa hakkude men de no fi e seytane aɗa halka e tan yero min de min so tiɗi nokkuɗoma ndiyam o an kam haɗama nulde faama tan yimɓe mbiye moye 10 ou bien moye 15 aɗa nulla cukalel ngel umon fof ndiya guruji e laaɓe ɗi ɗum kadi yoɗani wona ɗum haɗande ko taki mi yawata nelde ɗum sika yawi yaade ram omo tawata toon ko ɗum taki yimɓe yawata yaade boulangerie ala gurguldu tan nawruma hen wayni hen moƴƴi noon e nawruma kolgata hen janggo e jaam neɗɗo yiya ɗum toon wiya aha an de ɓinguel ma mo dokkuɗa oɗo ɗo woni tan koye nuldem somi nelani mo nelanmi noon e ka yumma ko ɓinguelam noon e gon noon nan ɗon noon nan ɗon Babu baba hubbi ndegete aɗano tan koko yonti ala ina heddi seeɗa noon seeɗa kokano muusi noon ani wirdade kam duwanono mon eyi mbaɗa duwanoma no feewi no feewi annen nangi ɗiɗi kam janggo seeɗa no muusitoro hande yettere Allah yettude Allah tan babu Amadou foti arde ɗo noon hoɗo en aha yiɗa arɗo ƴeewoye en joni noon nayi ma ɗiɗi jeynoɗa joni haɗandi yero e balɗe kam affaire o nan tiiɗi seeɗa te si wa addoyde kalis makko yero yinno tan ñamla ɗum hay siko ujunnaji nayyi o wawa hen waƴande koɗo mum a faami o wajano ɗum haɗandi koɗo kam soko ari teddinte exact kam jiɗum daña hen respect anani ode baba mi alama respect ala hen respect min mbaɗanɗano sa finnini kam wiyam babo ar kumtoɗe anani min mbaɗa jogui kalis mi yeeyi nayyi way dañi hen respect won haalaji ganduɗa wona haala respect te mbiyeɗa finnatu nayi mum finnanen ɗani Allah yiɗa pinnin no finna eyi a jaggat hen tan Allah ina andi ma yoɓma kalis ma ujunnaji nayyi tan luɓata ɗum ko teddin hen Amadou o garowo eyi tan aɗa andi kam joguiɗo temedere e nogas ujunere gandi on kam itten ujunnaji nayyi wona haydara wa e tan saɗa neha saɗa ñamlata ko nehiɓe way bondo neewi janggo e jaam jiiɗa yomnitade addanma bon ala yo won dogdoy dow terrasse aysa tan yo won dogdoy haalaka yo won dogdoy dow terrasse moƴi Allah yo won dogdoy dow terrasse wona min haaldata ɓaama heɗomi tan yo won mi natti sohlude ni mi natti sohlude par ce que ko yaadata hen ko woni ko wawa wadde accueillir mi wawa wadde ɗum accueillir e yam a faami de yo won dogdoy dow terrasse ya ardoy mburo yimɓe kumto eyi moƴƴo ɗum fof ko annannimi hen komin haaldatama wallam sabi Allah luɓa ɗum ujunnaji nayyi wallam tan sabi Allah min kam mi mawnakinaki te
an jibin kam min esa min ko jam jin esa min kala ko dañ ko am burni kam wallahi jawdon ko jawdi ma wallahi on de ni men soxla non kalan ma an woni garanti min won me nganda min kam kam badde be baras babu min yo on ma ona min nyom ni ma min yo on ma kanko mi dum holi ma totta mi ara hago ma mi fa way jongo ma so ko tottani mi min mamma totto neɗɗo kam so aɗa bona needi aɗa renndina ko yo aɗa wawani hoorema mi geddi moppi tan sa geddano feere ma bone geddi mbaɗan ala e taw eyyi d'accord ala mi wona basɗo mi wona basɗo way dum awawas la vie c'est comme ça kono mi wona basɗo awasade mi wona basɗo dal ɗum jin min mbaɗa ɗum e hakkille ma mi wona basɗo mboɗo jogui fasi o ça 2 mois mi heɓa 200 000 2 mois kala 2 mois ete min liggo ɗum ça fait 10 ans 20 ans miɗa andi ɗum fof way aduna noon ko sesi tan ɗum noon wawa wasde aduna han a jañat jango mbasa la vie c'est comme ça non